Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men goo ha hannde. Oɗon nganndi windande goo nde alaa ko nde haalata so wonaa tan masɗe pulaarɗe. Allah walliino on noon on kollaama masɗe pulaar mawɗe ɗe. Allah walliino on kollaama masɗe pulaar tokoose ɗe. Allah walliino on kollaama masɗe pulaar poɗɗe ɗe. Jooni alluwal ngal ɗo addira ko renndinande ɗum laawol gootol ɓallo ma wona yeeso ma. Ɗo ngandata a waawi walla a waawaani. Ɗo ngal ɗo alluwal kala ka janngaani heen ɗum firti ko jannginaɗaa e masɗe pulaar mawɗe ɗe e ko jannginaɗaa e masɗe pulaar tokoose ɗe e ko jannginaɗaa e masɗe pulaar pooɗle ɗe. Ɗo sa jannganaani ɗum hoore ma tan anndu jaabto hoore ma mi waawaani. Saɗa ƴeewe tan a waawaani ko ɗo ngandata hoore ma a waawi walla a waawaani. Teskeede ɗum ɗo tan janngunoɗa. Ko adi janngeede ko nanɗon, ko rewno hen ko nanɗon, ko sakki janngi nanɗon wadde mi annda oɗo a tan janngunoomi ene wiye a mawɗo. Ko ɗo janngumi a tokooso, ko ɗo janngumi a poɗɗo. Gasi wadde mi anndi ko janngete e a e heewde yaltaani a mawɗo, yaltaani a tokooso, yaltaani a poɗɗo. Hankadi mi anndi ɗum, mi faami ɗum. Mi ƴetta karne am, mi ƴetta a mawɗo o, mi rewna heen a tokooso o, mi rewna heen a poɗɗo o. Ɗum heeda baŋnge teskuyam wona hankadi e anndude holko woni a mawɗo, holko woni a tokooso, holko woni a poɗɗo. Mi sippire heen hakkille am andinami wonde ɗum tan woni a mawɗo. Hankadi kala ko jiimi ene wayni ko a mawɗo woni ɗo. Hankadi kala ko jiimi ene wayni ko a tokooso. Hankadi kala ko jiimi ene wayni ko a tokooso. Hankadi mi dursi a, mi sirti e a, hankadi mi waawi a, sabu mi anndi a mawɗo, mi anndi a tokooso, mi anndi a poɗɗo. Hankadi mi dursi a, mi yalti e jangde a. Kalɗo a haala mi janngaani ɗo anndu mi suwa waawde a taw. Alay sago mi tesko a mawɗo holno windirte. Ƴetta kuɗol am e karne am mi winda a mawɗo, a mawɗo, a mawɗo. Mi waasa amde mbeɗe winda hayso kuɗol am mi alaa kuɗol, mi alaa karne. Leydi ndi mi jooɗo mi hucce e leydi he mbeɗe winda e leydi he. Mbeɗe winda a haa mi gayni momta kadi watta noon haa mi annda a no windirte. On sahaa mi ƴetta kadi a tokooso mbeɗe winda e leydi he mbeɗe momta mbeɗe winda mbeɗe momta mbeɗe winda haa mi annda a no windirte. So gasi mi ƴeewa holno a fooɗirte, mi wona e foodde mbeɗe winda e leydi he mbeɗe winda haa mi annda mi waawi ɗum. So mi gayni noon ƴetta kuɗol am e karne am ko janngannomi ko mi watta ɗum e karne he. Mi winda heen a mawɗo, mi jannga ɗum haa ɗigga. Mi winda heen a tokooso, mi jannga haa ɗigga. Mi winda heen a poɗɗo, mi jannga haa ɗigga. So ɗiggii noon mi teskiima haa mi gayni nde mi fuɗɗa arde ɗo mi annda ko ɗum ɗo janngunoomi ne wiye I mawɗo. Kadi mi habranooma I mawɗo o ene nanndi e laa tokooso. So mi aroyi heen teskuyam wona ɗo ko janngami ɗo wonaa laa ko I mawɗo holno windirte. Teskuyam wona ɗo wadde ɗo ko I mawɗo woni ɗo wonaa laa tokooso.
mi andira noon mi faamira noon. So mi andi ko ɗo woni I mawɗo mi jippo les mi anda ko o woni I tokoso. Hankadi mi andi ko o woni I mawɗo mi andi ko o ɗo woni I tokoso kadi mi jippo ɗo mi anda ko o ɗo wiyete I poɗɗo. Hankadi mi yalti e majjere ko wiyete jangde I. Mi andi I mawɗo mi andi I tokoso mi andi I poɗɗo. ɗo so ɗiggi hankadi mi yalti e majjere. Mi andi I mawɗo hankadi mi andi I tokoso hankadi mi andi I poɗɗo. Ko jangete e I e hewde yaltani ɗo. Kala no ɗo ɗiggani andu I ma ɗiggani. Wadde ƴettu kuɗol ma e karne ma binda I mawɗo I mawɗo I mawɗo aɗa janga ɗum aɗa winda ɗum aɗa winda aɗa janga I mawɗo aɗa winda aɗa jale ha mbatta jalde aɗa wiya I mawɗo aɗa winda I mawɗo aɗa winda I mawɗo aɗa ha mbawa ngaya ɗo I tokoso I tokoso I tokoso teskoɗa no windirade noon mbawi hanga toɓɓa toɓɓel dow to I mawɗo I mawɗo I mawɗo ha ngayna sa yiɗi fodde ɗiɗi mbatta mbiya I a wiyata I ala witan I ande ka pooɗo wadde ɗo ko I mawɗo ɗo ko I tokoso ɗo ko I poɗɗo. ɗo tan ɗigginta I jalta hankadi e majjere I ma a sirti ɗo. Sa jangi ha andi a wawi ɗum noon a andi I mawɗo hankadi a andi I tokoso hankadi a andi I poɗɗo ƴetta noon kuɗol ma e karne ma ko ganduɗa ko mofte e karne. Portable wawa jangude karne ma jangirta e kuɗol ma ƴetta kuɗol ngol binda I mawɗo ƴetta kuɗol ma binda I tokoso ƴetta kuɗol ma binda I poɗɗo. Sa jangi ha wawi on saha wona kadi a sirti e majjere I mawɗo hankadi wona a sirti e majjere I tokoso hankadi a sirti e majjere I poɗɗo. Wonta a wonti gando I mawɗo wonta a wonti gando I tokoso wonta a wonti gando I poɗɗo. Hankadi ɗiggini garana noon e mawɗo ma nani o jangunoɗa ganda e mawɗo o mi janginamo wadde mi jangitomo ɓeydo ɗiggude mi anda ko ni e mawɗo wano waylaki mi anda ko ni e tokoso wano waylaki mi anda ni e poɗɗo wano waylaki. Hankadi noon mi teskima e mawɗo mi teskima e tokoso mi teskima e poɗɗo mi ƴetta kuɗolam mi winda e karne he e mawɗo mi winda e karne he e tokoso mi winda e karne he e poɗɗo. Gasi ɗo so ɗiggi hankadi mi sirti e majjere ko jangete e hewde ko jangete hen e hewde yaltani e mawɗo yaltani e tokoso yaltani e poɗɗo. ɗo haaɗi ko jangete e masgal biyetegal engal a jangi e mawɗo ɗiggi wañito e karne ma aɗa wiya e mawɗo e mawɗo e mawɗo teskuye ma wona hen no windirani bindira noon. So ɗiggi garana e tokoso ƴeewa no windirani bindira noon aɗa winda aɗa haala aɗa wiya e tokoso aɗa winda e tokoso aɗa winda e tokoso aɗa winda e tokoso aɗa winda ha ganda ɗon ɗiggi noon gara mbaɗa e poɗɗo ƴeewa no windori ni bindira noon pooɗira noon mbiya e tokoso e tokoso. So gasi noon a andi e mawɗo a andi e tokoso a andi e poɗɗo on saha noon dagana o mawɗo ganda ko ni o mawɗo wano waylaki ganda ko ni o tokoso wano waylaki ganda ko ni o poɗɗo wano waylaki. Wadde mi wawa andude ko oɗo woni o mawɗo mi jangamo mi windamo hami anda mi wawi windude e jangude mi ara kadi mi winda kadi o tokoso o mi anda no windorto no jangorto. So ɗiggi
mi arta e o poɗɗo mi ƴeewa no winduri ni mi windira noon mi jangira noon mi waawira noon wadde mi anda ko ɗo tan woni o mawɗo kala yiya ande ko ni wayata mi wasa jiiɓade mi anda masgal o ko ni wayata manggal tokosal ngal ko ni wayata so fuuri ko ni wayata hankadi mi anda ko ɗum woni o mawɗo mi serti e majjere o mawɗo hankadi kala ɗo winda komi janngowo ɗo ko o tokoso mi serti e majjere o tokoso ɗo ko o poɗɗo tokoso ko ni windirte mi anda ɗum mi serta e nde majjere hankadi mi anda ko ni o mawɗo wayata ko ni o tokoso wayata ko ni fooɗirte ko ni woni o poɗɗo mi janga ɗum hami ande mi ɗiggini ƴetta kuɗolam e karne am mi winda hen o mawɗo mi ƴetta kuɗolam e karne am mi winda hen o tokoso karnam e bikam mi ƴetta mi winda hen o poɗɗo so ɗo ɗiggi hanke mi serti e majjere o mawɗo mi serti e majjere o tokoso mi serti e majjere o poɗɗo hankadi mi sertiɗo on sahano mi andi mi wawi ɗum mi egga mi janngoya mawɗo oɗo tan mawɗo janngunomi mi anda o artiɗo kanko tan woni ɗo waylaki mi janguitomo hawa ɓeydo ɗiggude mi winditomo hawa ɓeydo ɗiggude mi wiya mawɗo mi ara mi wiya tokoso mi ara mi wiya poɗɗo gasi hankadi mi andi mawɗo hankadi mi andi tokoso hankadi mi andi poɗɗo mi andi ko ɗo woni mawɗo mi andi ko ɗo woni tokoso mi andi ko ɗo woni poɗɗo mi serti nde ɗa majjiri hanka haalaɓe cer hankadi noon mi fuɗɗo janngude noon mi ara ɗo ɗeɗo 5 janngunomi mi wi hol mbiyammi mawɗo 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 o mawɗo mawɗo mi sellitoɗo ko o janngunomi tokoso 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 o tokoso tokoso mi ara ɗo woni polle am o hankadi mi faama limto pular yawngo an puɗɗotoɗo keso mbasa heppude e heñade numéro mon nani 77 906 14 81 jiɗo nadde heno ganda ko ɗe nayi ko dental diine janngowo sari e jewte seremɓe toon jahata jiɗɗo heeɗa kabaruji jahata ko dental kabaruji nanguitaɗi janngowo pular ara ɗo henne janngowo alkule Qur'an arab yaha toon an noon garowo andi ko jiɗɗa ko kalanami ɗum min nawma toon kono ɗo won lawol ngol ngara e wasabe he kaala indema yettodema kalanami ko jiɗɗa janngude ko min ganda min kalanma sarɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa jokka haajuma kay min kam jokka haaju amen numéro o nan ɗon onon janngoɓe hen ɓe wonɓe Facebook ɓe wonɓe YouTube ɓe e bangeji goɗɗi oɗon janga hen oɗon mbawa hen oɗon kadi mbaɗe hen balle moɗon e jingere mon e nder jangde he hoto hay goto ɗaw hoore mum hoto hay goto funti hoore mum aɗa jangine cikka janginowo mo tinan aɗa janga tintinmo aɗa janga ƴetta seeɗa yalma ngal joguiɗa mbiyamo ceernoɗa waltoro golle men jahoje ɗe ene jooɗi e ma an jangowo ceernoɗa ɗum ɗo waltoro golle men jahoje ɗe so Orange Money so Wave so Western Union garam waɗa hen o andama andamo kono o andinima ka andano anditomo ƴetta kalma neldamo o waltoro courant o wifi o connexion wona anni a jingui a walli onon wonɓe Facebook ɓe kaldanmi nane jaaɓe golle min jiiya onon wonɓe YouTube ɓe onon kaldanmi nane jaaɓe golle min jiiya nanɗo dental diine TV mo andano ngal ngara mbaɗa abonné e nder maggal jiiya ko jangguino ko ɓenni ko jangga ɗum mbawa ɗum
ƴetta kalma nanana min ɗo min baltoro golle men jahoje ɗe hoto natan deƴƴa naat adduma ko jangude e wallede e wallude wadde ballal ma rewa ɗo yetto min sa waɗi hen gara kalanamin ko min kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen ballam sabi Allah e jingueram sabi Allah yo yaaru yeeso min mbiya amin wadde windana men goo gasi hankadi on kollama masɗe pular mawɗe ɗe on kollama masɗe pular tokose ɗe on kollama masɗe pular polle ɗe hankadi ko jangete masɗe pular on dursi ɗum on gandi ɗum on paami ɗum on gonti seeɗa ɓe muɗum onon jangunoɓe yiɗɓe janginde nanɗon ƴette janginon ɓe janggani ɓe mbawa kadi jangde nde yaara yeeso jangde moftatake ko ganduɗa famɗi heewi ko jangguin bande en walla jiɗɗo jangude kollonmo lawol ara o naata o jangga o haalne sarɗeji ɗi o nana o jaɓa o naata o jangga ni foti ƴette kuɗi mon e carnet mon mbaji jangon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon sobo Allah Yaya l'école Sénégal